Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz Umar, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini melalui tahun kok kalau anda sehari kalau anda tahu semoga harus menemak imam semak ya maksudnya aku gak tahu ini lalu marah kan gak dalam lepon pola jam parfum ini amin ya hari minta aku ada parfum enak ya lalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Naam alhamdulillah men fuddi ke jam landi ko no ka so fuddi ke jam Allah tawdum e Allah on arsiko en timmi gol jam aray alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala musibe tadube on gele ke ngalandal be sibbe meden do ko yowndiri e sumaye de tawno ko e periode sumaye wonde aray maaki wonde ma aray maroken jo yi hibe pompo parfum o wi wonde ma o haray sellantabe kabe pompo parfum hibe hori wo bonnay haray musibe teddube wallahu ta'ala a'lam haray parfum pompa gol parfum dum bonnata korka wota oti nyamutum wota oti yarutum sitay tum woni ko pompa gol ka bandu ka kene ka yasi odor on uramo ma ura goddo go on odor dum bonnata jeyaka e bonnaydi din korka bani adama ko dum don woni ko selle kon e kongudi karamo ko be harayno woton ura teri ndi karamo ko be go maaki wonde ma yoga e mabbe maaki wo dum don de tawno efe mum on no fori harayyo horo do woddito paske ko riskita bonnuma korka kan dum ko koko sunnete sunne e dum hoyni e furno hoyni otim uro dum paske dum don no fori nata e kangandi moya batti nay wonde otin santay hayka dande makko de tawno dum don churki wingin andi bay ko churki king haray churki king nata e ka bandu e nata ka dikaredu nata ka hore benni wo dum don ko yo oti evitu karama ko be go maki ndin urateri dum din don bonnay bon kambe be maki wo dum don bonnay wona sabu korka kam bonde andi otin hubbina don andi dum awoyo chonele ma duma kala ko tata ko ndin urateri wada e furno ni urito nada ka chonchi mum urna di etu dum don haray hordo yo woddi to sabu churki wingi hay dum don non karama ko be go maki dum don bonnata fus donc hada ko wadi ko be inata ko wano Abdullah ibn Abbas be maki ni non as-sawmu ma dakhala wa laysa ma kharaja Abdullah ibn Abbas maki dum wonde ma horu gongol ko sakka gol ko natata kon wona ko yaltata kon yani bonnay di korka din ko yotin evitu ko natata kon wona ko yaltata kon me kongol honno Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ma do wona ko hubiti dendanangal e yaltaydi din paske de ngande en no jaa yaltaydi bonnaydi wana joni filor du se yalti e sonnaji o fil ma makko boni korka ka yalti honno kam boni si tay woni mani yalti ya den sabu hoydugol afwan na sabu hoydugol mon no wida sabu miji tagol o taw paso miji to sonnaji makko ma o yida e sonnaji makko nyalro masumaye di do on hare di bonnay korka makko kan koka hoydugol la tu woni bonnata korka kan ba hare no na arnuye makko dum don bonnata mo korka kan me ko no wujagol parfum hara ko ndiyan jo fi odeur on tum ma wujagol nebba mardan odeur dum do fop bonnata korka kan inshallah wota oti nyamutum wota fejjutum nata ka der e redu makko en fami don ko hara ko dum mi mari ko mi bangina e o masala do hara ko dum buri sellude kongo di karama ko be ma ko fi ma alimtu wallahu ta'ala alam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.